Joni jamdi tati wakkatire Abuja lamorde leydi Nigeria jamdi ɗiɗi wonɗon wakkatire GMT wakkatire nde mo'inton jonde gam nanki firo tafsiri alqur'ana seninde hautande Dr. Hafiz Sheikh Adam Nafada diwal Gombe leydi Nigeria keɗite jam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وصلى الله على إخوانه من الأنبياء والمرسلين، وعلى سائر أهل بيته وأصحابه وأهل حزبه ووده إلى يوم الدين. إن درك نكينيا إدر سورة والسبوي جويد دبل در القرآن إن نرتين سورة والإسراء ngol laati ngol jippiya ngol makka ngol jawmirawo jippini ngol makka e dow annabijo men sallallahu alayhi wa sallam. surawol laati ngol misali ngol juz'uwol 15 ummake daga misali bakara en darake no aya ka 35 kanjum yite 35 en ummoto aya haka 35 go ha nder sura wal 17 ɗiɗaɓol nder alqur'ana e jawmirawo wiyata wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. jawmirawo ɗon umreteɓe ɓe ɗum annabijo men sallallahu alayhi wa sallam ɗum umra ummatore maako bo kala ɓi adama e ginnawol fuu daga zamanu lulaɗo Allah ha dargal ko ɗum moye ko mo hoɗatoye ko mo wuratoye. jawmirawo umri wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, ay ta joga haala ta anda e ka ƴiwi to bo ɗum nana haala e honduko ma a anda gonga maka, to bo ɗum nana haala e honduko maɗa a wala hujja e dow maka. sina non bo a luuti haala Allah gurti ka dow ɗemgal annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. qur'ana umrata en e ɗemgal Allah. inna as-sam'a anda misali noppi maɗa jawmirawo ƴamtay koɗi nani, wal basara jawmirawo ƴamtay gite maɗa koɗi ngiyi ni jawmirawo innanta e nder alqur'ana. wal fu'ada kulbo anumani goɗɗo ko halli ɗum a anda tabbas muɗum, ɓernde nden makko nde numani goɗɗo ko halli Allah laamiɗo yangitay jawmire. kanjum jawmirawo umrata en e dow ɗemgal alqur'ana e ɗemgal annabijo mako momo yardi sallallahu alayhi wa sallama. inna ɗiɗi gite e noppi e ɓerɗe ɗi fuumaji terɗe ɗen kullu ulaika kana anhu mas'ulan jawmirawo ƴamtay ɗi. to honduko mbirɗa haala Allah ƴamtay ko wi, to noppi liiƴiɗa misali nananɗa woɓɓe jawmirawo ƴamtay ko noppi ma nani. wal basara ko ko misali gite ngi jawmirawo ƴamtay koɗi ngi fuu. wal fu'ada e ɗe entare ɓernde ko nde numani goɗɗo ko halli. kulluɗi fuumaji ulaika ɗin ton ɗi jawmirawo inni kana ɗi latake anhu
jawmirawo on mas'ulan mo ƴamtete e dow maaji ñande kotanɗen mo Allah reenu en Allah bo yaafo ko waɗa wala tamshi fil ardi ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ولا تمشي تلاتي مثال واتون بنن يادو مودن غطن كيادو مونتاري sukaɓe gakkilanenke on so to do'oɗo dotti'en useni agaji kugal heeɓi on sey tigoɗon nga hidda ko janngo ɗum woɗɗina nga on nani tigoɗa nga hidda ko janngo ɗum ta woggi on do'itake bo mi tawaka wala tamshi fil ardi an julɗo Allah wala tamshi fil ardi alimi umminta ɗum umma jooɗa Allah yiide e kawɗi maɗi wala tamshi fil ardi marahan wayta yaaɓu leddi e a dilla e a mawniti ba leddi ndin an tagindi ba leddi ndin an tandi we'itana ba wala bo ko leddi ndin meeɗi yaaɓandi ba maɗa kanjum woni mawnitare to dille e on mawniti e on sembiɗina jaable mon gam woɓɓe giya on ko bo e on misali mantito e yaadu mon e on jaaɓa yaadu manti gam ma woɓɓe giya on gam mangina on ɗi fuu jawmirawo haɗiɗi e nder alqur'ana ko amoye ko ɗume won muqami ma ko ɗume won habar ma ko ɗume won yaake maɗa hakko mata talaka kam mi yayi ko mawnitiɗa hakko mata malam kam kala ayaje mawnitare fuu a janginoɗe mi anda ko haɗuma hutinirkiɗe mi anda bo tema ko matsayel gongel Allah darɗuma e magel giɗa ba wala ba ma hande ɗum an jangona ɗum an to ngam majum nder leddi ndin bo ndi mawnitotoɗa nder maari uwatama innaka lan tahriqa al arda innaka an mawnitiɗo e yaaɓa jaable mante e dow leddi Allah wi lan tahriqa al arda ngam a yaaɓindi a fotayi sumpita leddi ndin tafande nde tafuɗa nde mawnitare e sembe ma e holluki hoore ma a fotayi misali wato jantina leddi ndin less walan tabluga al jibala tula no girta hoore ma a mawɗo fuu a yottata ko kaaƴe koseje wodi mawɗo ba hoore ba kaaƴe dumbulo ko ba kaaƴe gankotema Allah andi to mawɗo mo fotay ba maaje to jawmirawo wi walan tabluga al jibala tulan no girɗa won e kewtuɗa fuu e hakkude ɓiɓɓe adama en a yottata ko hoosere hayre ni jawmirawo sifori mawnitiɓe tinda on kewtata to woƴƴitin yaadu maɗa yaadu juuldam ku tokkal annabijo Muhammadu da to mawnitare halalno daga keno da mawnitare nden en ɗon gaɗi ka janguki annabijo Allah e mawniti da hanko hani e mawnitare amma ɗum meeɗa e annabojo lesninɗo hoore muɗum ba annabijo Muhammadu ɗum meeɗa e bo annabijo mawɗo marɗo daraja ba annabijo Muhammadu to yakoramo ta julɗo maako kullu zalika kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruhan عاصم بوموي كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها كل ذلك أنجينا إنا رديف إدم قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان إلا تكنو أي سيئه إنجي عاصم سيئة إنجي نافع أي إفودي كالودي لم جكوجي كالودي مونتاري ولا كودن تمسنا كهالي دمبو مونتاري ودتا يدما إبت آدمين بل مونتاري ما
ɓeddanayima dañandi e ɓerɗe ɓiɓɓe adama en lesnare bo ɓedday yiddema e ɓerɗe ɓiɓɓe adama en to ni jawmirawo tsarori ɗum zalika mimma awha أي عند ربك إنا دي مكروها دي غنيادي ذلك أنجينك والوادو إن القرآن قال ها إليك دغنرك جومرا وجبنني النبي محمد ويمو إليك فاكي ما ديا النبي محمد صلى الله عليه وسلم كورم ما بو إن القرآن قال فو ربك دغ جوما من الحكمة غما جنغنا أمة تور ما دبكي توترو القرآن قال ولا تجعل مبيا أمة ما دغوتو فوندر مبه تهوتنا الله إغوتو تهوتنا الله بو إغوتم بنو ويكي واني دم الله كو كذا دم الله مبيا تبي جولبه هر يردو يام بنجيدي مين جومي بتغودو به تبي كوتنا يام إغوتم الله تبي كوتنا يام غوتم إندما جم الله بل مين وني الله mi wala bo misali lawlira ko e Allah kako am mi wala bo dida bo e der misali wato Allah kako am ni jawmirawo gondini hore mako kanjum woni ma'na la ilaha illa Allah ngam majum harmi biyo la ilaha illa Allah ya wodi goddo inde mako hanum madum Allah hawtade Allah nden kam mo anda kenan ko mo wiata mo anda ko mo tasbata mo anda ko mo innata e der julurde kala biyo wala ilaha illa Allah fu gondini Allah to mo wi goddo ma ko mo Allah bo kadi bo mo hefnaki la ilaha illa Allah nafatamo to kanju woni fatulqa tayadaki awi goddo dum Allah ko goddum dum Allah hawtade Allah fatulqa awishatedo ajan ayolletedo fi jahannama indar hita jahannama maluman e andikkitina ta andino da wadano dum daga duniya madhuran bo jawmirawo yadake fartima daga der hinno e mako kanji wite mayi ikka wade kuti e do wade misali biido goddo dum Allah ngam kutiru Allah yengittandu kutiru nasatahi to kanji woni misali wato igga wade dabba e do wade bi adama biido wodi odo dum Allah hawtade Allah Allah renu en renana en dina men afa asfakum rabbukum afa asfakum do bo halakan kado heferbe makka kadi bo du hoti afa asfakum rabb jawmirawo misali subi onna kanju woni afa asfakum rabbukum bil banina واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما وي إري أبو جهل إن بمبي بنغودي لبي مبي لغردي بنو إري أزا إن إري هبل إن إري منات إن إري لبي مبي نكدين لبي مبي لغردي indem be bi kadi bo wattakhadha min al malaikati inasan be bi ay Allah umma misali wato malaika en dum be rewbe ngam majum dum bibbe rewbe Allah ni heferde makka be bi ani malaika en ni bo be bi ani Allah kanju woni jawmirawo sewi afa asfakum rabbukum jawmi on tagudon bidon misali on godi labbi modon hanko bo mo wodi malaika en rewbe innakum amma onon heferbe la taquluna on don bi'a qawlan walide aziman mawnde on andata no de mawniri se on garti azaba nyande dargal mi yangitana on e mare andoton on bi'ani yam mawnde de mi yafata ko ni jawmiraw wiibe do demgal annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah renu en Allah bedde renanki en dina min ولقد صرفنا في هذا القرآن ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا
kadi ndaardey ya annabijo amin muhammadu sallallah sallam ndaardey no min gaddanta habaruji nder alqur'ana ndaar no min kooliranta ɓe nder alqur'ana ndaar no min kanditirta ɓe nder alqur'ana ndaar bo no min kollata ɓe misali laawol goonga amin e nder alqur'ana amin an bo wala ko min jippinantama a yettinanayi ɓe a sheydujo am min allah ni annabijo muhammadu wi'a amma ndar walaqad sarrafna fi hada alqur'ana ngal min gangini ko ɗume e nder magal liyadhakkaru ngamma ɓe ngazoro e nder komin mbi'ata ɓe ɓe mbattita kuuɗe kalluɗe ɗe mbelaɗe mbooɗa ɓe ngaɗa ko handitata ɓe ɗum ko waranta min e dow ɗum ko waranta ɓe dow ɗemgal maɗa ya annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam amma toye wama yaziduhumu illa nufura wala ko habaruji ɗi e geccaji ɗi e bayaniji ɗi wala ko ɗi ɓeddanta ɓe sina woɗɗaki goonga kamin gaddanta ɓe qul law kana maahu aliha ɓe calake ni har joni ɓiɓɓe adama en e dow allah goto ɓe calake ni ɓiɓɓe adama en e dow goɗinta ko allah an boldeymi ya annabijo am muhammadu sallllahu alih wa sallam en ji allah qul mbi'aɓe tinda ɓe salake ni har joni gonɗinkiyam sey to ɓe kooshi woɓɓe ko hunde wonde ɓe ɓakkaniyam kanjum maɗum allah e dow am min mami allah min bo ko gañumi fuu ya annabijo am e dow ɗum hoosa goɗɗum ko goɗɗo ɗum wiya ɗum ɗum allah hawtade e am to qul mbi'aɓe law kana maahu alihatun to har allah on mo woodi allah en woɓɓe hawtade e maako asheeden kam kama taquluna bono onon mbi'a toon heferɓe makka idan labtagaw ila dil arshi sabilan mbi'ene allah en moɗon ɓen allah en moɗon ɓen mbi'on ɓe ƴeenga ɓe jaa ɓe tawayam dow al arshi ɓe konayam nan har noon allah tikkiwiɓe ndar usokoni labtagaw ila dil arshi sabila mo wi mbiyon allah en moɗon ɓen mbiyon usukoni allah en moɗon mayɓe e allah en moɗon yeɓɓe mbiyon ɓe ummoɓe kawta ɓe ƴeenga ɓe jaa ɓe tawayam dow al arshi ɓe kabde e am allah wawi haala nani no ɓe mbiyata a wawtaka jeeɗa naam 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 wala haala ɓawo allah wala haala ɓawo allah mo yaadake mo wolwi jikenan sey ɓe tefa ko ɓe gabboto e ɓe jaha ɓe bolwana allah en maɓɓe ɓen lekki ma ɗum allah chehuje maɓɓe ma ɗum allah e moyemoye maɓɓe ɗum allah bisimilla ɓe jaha ɓe kabde allah meɗen mo ndeweten gooto tagguɗo ndu fuu maaru daga fuɗɗano ha timmode ndaren ɓe jahayna ko ɓe jottoto duule ko duule ɓe jottatako ko duule ɓe memata nden bo ɓe tefa ko ɓe ƴeengorto na ko allah min tagi allah en maɓɓe ɗum taga hunde joni ɗuɓe jaɓata ɓe jaha enen ma en ummine zanga zanga to ɓe memanen hunde allah min enen en ɗon gondi allah to ɓe memana en hunde allah min goto la ilaha illa huwa to ɓe memana en allah en maɓɓe ɓen tagana ɓe hunde wonde koɓe allah en maɓɓe ƴeengata ya tawa allah min ay fufande woore allah lilta malaika ɗo fuufaɓe ɓe kalka allah reenu diina men allah laamiɗo wo'intimmode men to kanjum subhanahu wa ta'ala subhanahu seni e tabitanake allah meɗen bolwuɗo alqur'ana ngal luliɗo annabijo muhammadu sallallah alih w sallama mo wala ɗiɗaɓa bo handayi woodi goɗɗo hawtade e maako wa ta'ala mo daraja mum ɓaga amma yaquluna e ɗum ko ɓe mbiyata allah uluwan ɗum haala gokka laatika ƴeftika kabiran mawka na ɗum haala famara neɗɗo fuu biiɗo woodi goɗɗo ko hunde wonde hawtade e allah allah windi haala kan malaika en bindi haala kan
ولا كوغة حالكا سي استغفار يتوب يشاهد سنان كاي ينادي ودي مسألة مودم درنgal mako bo darngal wala ba magale azaba Allah renu en to tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u lamu Allah to jamare en beddi nuddinki Allah goto Allah bo tabitane en dow nuddinki mo goto on nafi'u wi yusabbihu lahu as-samawati عاصم بوي تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا الله تقول أسماؤجي تقول الأرش كرسي الجنة تقول ملائكة إلدي تقول لسبد إلدي جويدي تقول هود فوق الدنيا الآخرة أمرو إن دمو تؤشن روكي مبوسيرا غير من وري hanko on asama'uji ɗon senna Allah malaika en ton dow asama'u e senna Allah hatta asama'uji ɗin ɗiɗon senna Allah na malaika en maji tan asama'uji ɗin e hoore maji ɗiɗon senna Allah ay ɗiɗon gaɗi ka wiki subhanallahi wa bihamdihi ni ɗi gatta ka wiki tasbihuji malaika en bo سبحان الملك القدوس سبوه قدوس قدوس رب الملائكة والروح كم ببوني دول مقبه لدي ما دون سنة الله كاجي دون سنة الله سبحان الملك الجبار كان جبو دي سنة تجومراو ندن دولبو كان جما دون سنة الله سبحان الواحد القهار ولا كسنة الله كنجم جوم راوية تسبح له السماوات سماء جرين يفوما جدون عند سنة الله ناوي إسني الله شيكنا إتمني إبادة دون فوفتا جاغا وقتي الله تجدي دون غاديك سنك الله يدي دوا الله دي أشت أبو فري هر جوم راو وقدي ولا والأرض non bo leddiji jeweɗi ɗiɗi ndi kam ɗum arandere gonɗen dow maari won bamari nder hande jeweɗi ɗi leddi ndi timma kadi bo gondi jokko woodi fasil hakkude leddi ndin e leddi nden leddi ɗiɗawri leddi tatawri leddi newri leddi har laati jeweɗi ɗiɗi nden kadi bo lesɗon ɗum maayo teeku mango les maayo ngol luggi nden kadi bo ɗum linga maafi ndiwa waafi les ɗon daga ɗon tagi foji timmi ɗi fuumaji ɗiɗon nder senna Allah wala wakkati ngel sennata Allah to kanjum waman fihinna e ko woni nder leddi ndin wa in min shay'in wala hunde wonde tagaande nde Allah tagi illa yusabbihu sey e senna bihamdihi e yetta Allah ni Allah ko wi hadise wal Ahmad ibn Hanbal banu ibnu Mardawayhi wi hadise wal Abdullah ibn Umar mo wi min nani dago annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam entare yesho min wasiya annabi nuhu nde wari ashuki dunya mo moɓi ɓiɓɓe maako mo wi ɓe on e sennore wonde nde sennoton jawmi on na ɗum sennore wonde ɗunde inde maade subhanallahi wa bihamdihi on jiiɗa subhanallahi wa bihamdihi wala tage fooji ɗi jawmirawo tagi innanta Allah non to weeti non bo kala kilko jiiɗa riskina goɗɗum fuu entare sennoje ɗeɗo subhanallahi wa bihamdihi
kanjum hadisewol annabijo muhammadu sallah sallam mo wi kala biɗo subhanallahi wa bihamdihi nde weeti fuu to wala gaɗɗo mo mbarjaade sey gaɗɗo ba majum ko bo ko ɓuri ɗum to ɗum o woni allah allah kam ndano rewirte ndano innirte allah maɗa maɗo bo mo innatamo hanko bo allah laatiɗo fewanaɗo biɗo ɗum allah bo na ɗum allah hanko bo mo sennatamo hanko bo mo mawnintamo hanko bo mo rewatamo sey iri moɗon heferɓe rewata ɓe amma julɓe allah tokkiɓe annabijo muhammadu kam allah taguɗo asama'uji ndeweten enen kam allah tabitinen e dow dewal maako to kanjum woni walakin la tafqahuna tasbihahum on nanata tasbihoje ko bo dewe ko bo innoji allah e tagefoji innata allah ndego annabijo allah e wondi e aboubacar e sayidina oumar e sayidina ousmane nden se annabijo allah aya kaka jippi nde mo wi wala nder tagefoji kala nder tagefoji allah fuu ɗon senna allah si annabijo allah yi si annabijo allah yi sahabo en tato ɓeɗo baɓe kayiɗini kuuɗe fuu ɗon senna allah huuɗe fo a lekki leddi dow asamau kaaƴe ndiyaɓa wala ko sennata allah sey sahabo en dimbi koye maɓɓe holli baɓe kayiɗini ɓe ɗon nder juulurde annabijo allah salah sallam ko nden juulurde nden naade juulurde madina ba hannde ta to e gardumaho ɗiggo ko feew ko marko uuro gaɗa ɗo eesi na ɗum iri noon daga juulurde arandere wakkati ɗum mahinde korkaƴe noon ni ɗum waɗata ni sey ɗum juula dow korkaƴe dow leddi dow jaarendi sey annabijo tan ɓe gaɗani balaral ni yeeso emo juulnata annabijo allah sey subte kaaƴe jeweeɗiɗi nde mo subti kaaƴe jeweeɗiɗi sey mo waɗiɗi nder newre maako annabijo men sallah sallam sey mo wi allah nanin min no kaaƴe ɗe e ndewirtama sey kaaƴe kala hayre fo e wiya subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim annabijo hendita woore ɗiɗawre ma wi anon tatawre ma wi anon tan newre ma har jeweɗiɗi si annabijo allah wi on gonɗini kaaƴe ɗon senna allah sey ɓe mbi min gonɗini annabijo allah nane ma hakko joni min ɓeddi yaqini e dow no mbiɗa si annabijo min sallah sallama so wi to on mbiye ngam kaaƴe ɗe ɗe ɗon nder junngo annabon ka ko kanjum waɗi bar musu anan kay kam tafi bar musu so allah sakama sey annabijo allah sey wi to mbiye kaaƴe ɗen ɗe nder junngo annabon kaku jo inchay ɗon sey fofti to mbiye kaaƴe ɗe ɗe ɗon nder junngo annabon kaku aboubacar to juuɗe ma mo wi neɗɗe ɗo mo wi to tomi hokkuma daga junngo am mbiya ɗum junngo annabon kaku nda mi joƴƴiniɗe ledde hoosuɗe annabijo joƴƴini kaaƴe mo wi aboubacar hoosuɗe aboubacar wi bisimillahi sey koosumi ɗe mo wi to no gaɗɗa ɗe mo wi neɗɗe nder nawriji mo wi to heetina hayre sey fuɗɗiti wi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ɗiɗawre ma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim tatawre ma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim har ɗe fuumaji jeweeɗiɗi sey mo wi rosiɗe ton kadi bo ta resuɗe fellere resuɗe toya sey mo rita kadi mo wi oumar hoosuɗe oumar kadi bo hoosiɗe ɗe fuu sey nde ɗe senni allah mo wi resuɗe toye ousmane yo hoosuɗe ousmane hoosuɗe mo wi to on tabbitini mo wi to min nowru am ndu annabon kaku wala tagefoji ɗum mi nanata dewal muɗum e jawmura o amma onon mi do'ake mi do'anake on allah nanna on misali dewal kaaƴe ɗe ɗo tan ɓeddon yaqini min bo wala tagdi ndi jawmirawo tagi ndi mi nanta innore muɗum ko dewal muɗum wa ana khatamu nabiyin min woni timminiraɗo annabo en sallllahu alayhi wa sallam ni mo inniri hoore maako to ɗiɗi fuumaji ɗiɗon nder misali ko tabbitintama wala ko innata allah wala bo hunde wonde
nde mbi'antande bismillahi innantande inde Allah to nde hallude ma si a heɓi hawtal hoore e maare hunde fuu innanɗa ɗum Allah to Allah karake mo e sharru majum ni annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wi wala bo tagdi ndi anda Allah to ndi anda Allah kadi ko waɗi ndi innata Allah Allah andini ndi hoore muɗum kanjum waɗi ndi rewata Allah e ndi inna Allah to kanjum jawmirawo wiyata walakin la tafqahuna onon luttano ummatore lulaɗo Allah on famata misali dewe tagdi jawmirawo innahu kana jawmirawo on haliman ay moɗon sabbitina nangutuki jeyaɗo mako to yeddimo wato gedda e duniya mo yangutuma e lahira Allah renu en gafuran ta torake mo yafuye bo mo yafoma bismillah hokkuɓe shay وإذا كانت الله جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وإذا قرأت القرآن وكت جنة القرآن جعلنا جومرا ويتكلل الله جعلنا سيمين غدي بينك حق دمادا وبين الذين يحقون بين اللاتي لا يؤمنون سليب ندنكما سليب بو ندنكي درنغال e warki magal e ko watte e darngal fu ay min garti hijaban mastura wato jawmirawo e bawde mun wala iri konnagungu heferbe konnaki annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nde ɓe darwani annabijo Allah hallude fu sey jawmirawo heeda yeeso ko bo heeda hakkude maɓɓe sey jawmirawo haɗa ɓe torruki annabijo muɗum Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to non ya annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wazuji ma ɗi gazatuɗaɗe fu ngamma ɓe ɓilanima haalawol ngol wela ɓalewol kanjum tikkini min minon lulɓe ma bo min jangitireɓe e majum kanjum waɗi giiɗa ɓe kanditaki to ɓe handitake daɓe daɗino azaba amma gañadi e haala ɓalli haka ɓe mbima kanjum waɗi min sukkani ɓe noppi maɓɓe min sukkani ɓe geese maɓɓe gite maɓɓe min sukkani ɓe ɓerɗe maɓɓe khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa ɗo kam tawon munafuki amma ashukkake heferɓe kam to kanjum wa ja'alna ala qulubihim akinnatan وجعلنا قلوبهم أكنة يفقهوا وجعلنا وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وعده والله على أجرهم نكرا وجعلنا ننقدم على قلوبهم إدر برد مأبه akinnatan wato suddare wonde garmi suddumi ɓerɗe maɓɓe na ɓe famete na bo ɓe famay ko wi'ata ɓe ngamma ɓe jaaɗeke ɓe kolli gañadi e sembe gañadi maɗa nde tikkere amin yani dow maɓɓe bo ɓe famata wasu ngamma min jangitira ɓe e ko ɓe ganno daga aran wa fi adanihim noppi maɓɓe waqran kanjum woni misali sukkande naaɓe nanay ko mbi'ata wa ida dakarta rabbaka fi lqur'an ayyayna ta inni min e nder jande maɗa nde alqur'ana ta inni jawma gooto wa ida dakarta rabbaka fi lqur'ani wahdahu ta inni jawma gooto e nder alqur'ana kamɓe ɓe giɗa ɓe nana Allah gooto ɓe gañayi tan ɓe nana Allah en ɓen ɓe ɗuɓɓe mi anda ɗuɓɓe ɓe ko keɗanta ɓe gooto on bo heƴani ko moye ko ɗume to sey ɓe gañi gooto keɗanɗo ko moye fuu e ko ɗume fuu sey ɓe titani ko'e maɓɓe Allah ho gokko ko mbawta ko nafa ko'e maɓɓe hakko nafa kamɓe titan ɓe hoore maɓɓe ɓen to kanjum woni misali ta inni jawmirawo gooto ta inni min minon tan e nder jande ma ya nulaɗo amin
wallau ayyayna sai ɓe sankito ɓe dogga ɓe dokkita ala adbarihim ɓe dokkita gaɗa nufuran eɓe jawɗo ngam ɓe jiɗa ɓe nana kalimawol Allah gooto mo yiɗa mo nana kalimawol Allah gooto mo nassa leddi mo uwa hoore mum Allah kam gooto har abada la ilaha illa llahu Allah gooto muhammadu bo rasulullahi muhammadu bo hanum artu gonɗini Allah hanum ɓuri bo gonɗinki Allah giɗɗo annabijo e tokkiɗo annabijo gonɗina Allah gooto sina noon mo wala nder laawol annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam nahnu a'lamu nahnu jawmirawo ɗon wolwa mo wi nahnu minon Allah on ɗon wolde e mangu mum e allahnkaku mum e kewtal muɗum sen ye tabitanake mo nahnu a'lamu minon ɓen ay min andi wala ko Allah anda nahnu a'lamu bima yastami'una bihi ay min andi ko heferɓe ɓen nanata wakkati jangata alqur'ana an lulaɗo Allah sey ɓe ngara ɓe ɗakkito ana e jange eɓe nana misali bayani ma e alqur'ana eɓe nana mbelenga dande ma mo bo weli dande ba annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam id yastami'una ilayka wakkati ɓe nantama jemma nder ñiɓel jemma wa is hum najwa kadin on jiɗamo kam ko yehi hetinimo sallllahu alayhi wa sallam tabo wi fa ɗum woɓɓe ɗum iri abou jahal en ɓen sey ɓe nana annabijo e janga eɓe ketini kanjum woni dalila islamu umar mo Allah yardi hanko kam Allah sobtinimo Allah ɓedda yardanaki en umar ibn al-khattab no ɓe nanirta alqur'ana e ma ɓe ngara ɓe jooɗo ɓe keetinoma bo ɓerɗe maɓɓe giɗama giɗa ko jangata ɗum ɓerɗe maɓɓe giɗayam min Allah on ɓerɗe maɓɓe giɗama an annabijo on ɓerɗe maɓɓe bo yardaki ko jangantaɓe ɗum to ko waddata ɓe ɓe nana jawmirawo wiyata kalulaɗo Allah mo wiya ka heferɓe makka wa id hum najwa id yaqulu adh-dhalimun wakkati ɓe nantama ɗum naade ɓe nante ngam ma ɓe kandito ko ngam ɓe mbo'itina wakkatiyel ngel ɓe ɗon nder keferaku maɓɓe wakkatiyel ngel ɓe ɗon nder ngañandi maɓɓe nana kamɓe mbi'ata ɓe tokkiɗoma fuu a tsafake ɗum to ko waddata ɓe ketinoma nana kamɓe mbi'ata is yaqulu zalimuna wakkati hefer ɓe mbi'ata in tattabi'una wala ɗum wo tokkotoɗon illa rajulan gorko mashuran laatiɗo tsafaɗo way annabijo on ma mo tsafaɗo ko anni jahili nane ma jahili wawa gañadi en gañadi ɓaleri kurum jahili wawi ndi Allah reni en e jahilako ndara geeto ba oni ngara mbiya mo tsafaɗo kadi mo gonɗintama geeto fu gonɗintama unzur unzur ndarufa ya annabijo amin muhammadu ndarufa an umma a hisa e kaɓe mbiyantama heferɓe kam kawteni enen fuuɗi ɗo min e maɗa ya rasulallah unzur nanina ndarina hiisa fa kaye famere ya annabijo amin kayfa darabu laka al amsal ndaari iri misaluji ɗi ɓe gaɗantama way an on a sihiraɗo way an on a fewowo way an on kadi bo abokajo way an on kadi bo kaza way an on aɗon mari haaji ñawteki
انظر كيف ضربوا لك الأمثال دار دي إري مثالوجي من ميداي من تغا مرد حكيلو بغو مادا إنجي الله بيأتمك من ميداي بو من تغا غايتي دو بمادا من ميداي من تغا مرد فصاحة بمادا من ميداي من تغا مرد حكمة بمادا من ميداي من تغا نغرول بغول مادا من ميداي من تغا ميدو بمادا من ميداي من تغا تيدو بمادا من ميداي من تغا مرد لدبو بمادا من ميداي من تغا اندو تودو بمادا من ميداي من تغا جرمينو بمادا من إنريم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تودي فوماجي أما دار مثال جديد بقدر تما فير يا النبي جامل فضلوا بمجي فلا يستطيعون سبيلا إنجي أتالا والكندل وقالوا إذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا وقالوا منني وقتي بمئة أإذا كنا عظاما ويتبماي بأواما للدنيامي كسل بندو ويجيئن كدبو دم أمتتا دم أمتنتا دم هولتنا دي كسل غنجل كدبو جو مراو يمتكو دي مكبه ganji heferɓe ɓen ƴamtoto way darfa ko mouhammadou darfa iri ɗi mouhammadou wiyata kadi bo a isa kunna isaman ɓawa min garti ƴiye waru fatan ƴiye ɗen maɗe sankitake gotal toyo gotal ɗo gotal sankiti ɗo gotal moɗi ñaami gotal leddi ñaami ni reta kaza reta kaza ɗumite waru fatan a inna minon ɓen kadi bo gartini nonno lamabuusuna min ummitinteɓe halqan tagdi gondi jadidan hesri ni tammiɗana mouhammad sallah sallam qul kunu mana walata ɗum tawi mo yiɗi mo wala ɗon bisimilla yaaru ene yeeso ko en ummitoto en ummitoto en ummitoto en ummitoto en ummitoto woɓɓe mbina am to en ɓedde ma seɗɗa ya baba min toñ doƴƴima naam qul kunu hijaratan aw hadidan nane ɓe mbi ɓe ummitintake sey jawmirawo wi qul jabura ɓe ya annabijo mouhammadou sallallah sallam mbi'a kunu hijaratan ko garton kaaƴe aw hadidan tana ɓalli ɗin ɓalli e ƴee to yiɗi garton kaaƴe nana hayra kam leddi ñamirotande aw hadidan ko garton jamɗe takkuɗe aw halqan أو كلمة في صدوركم الله رينو أو خلقا مما يكبر في صدوركم كونغرتون كاجي كونغرتون jamdi ko jamde takkude kay ngarte tagdi ndingiddon fu ko mawnani on e der berde modum fu ngarte dum kanjum to on gidi kanjum woni aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaqulun ananay be Allah on wiyata kan nabi sallallahu alaihi wasallam ananay kabe wiyata bawta winon andina kabe wiyata ma hami ma kabe wiyata ma mimmi andika Allah on wiyata kan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fasayaquluna man yu'iduna to ɓalli amin garti jamɗe ko ka'e ko hunde wonde mawde warande min nder ɓerɗe amin fuu min garta noon nden min maaya fasayaquluna man yu'iduna mo ummitinta min mo wartirta yonki amin mo warti umminta min nder genale wartira min yonki amin min ummo min bolwa banane qul mbi'aɓe annabijo Allah mbi'aɓe الذي فطركم أول مرة تقولون دقارن تقولون درديدي إنمون
daga on toɓɓere gartuɗon on heƴƴere gartuɗon on tayre gartuɗon on laashi goɗɗi gartuɗon ƴiyon gokkon gartuɗon tamande wonde gartuɗon ni har ƴenduɗon har mawnuɗon lebbi je wenayi dañaɗon tagirɗo on nin noon hanko umminta on dargal ummitineki dargal ɓuri hoykima wa yaquluna la أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم تاوي بنون من دمبان تكوي ما والله النبي جاء يعدك بو سيدنا من يعيدنا النبي جاء الذي فطركم أول مرة دي النبي جاء الذي تقولون دقا أرن حنك ورترتون أو ماي سيدنا دي بكوي مقبي بنو الله ونوي فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو ديدو ورتا قل عسى أن يكون قريبا درنغل ورا كبدي أمن من جئتغل إنجي الله يقضي كبدي عندي كبدي دم دي الله ndungu dubure ete medde nay kuma wino dum fa jombo Allah ndino mo yekata mo jamama Allah daga ndungu dubu goddo we non dum way kadi bo dubi dubu ete medde goddo gidda ndungu dubure ete medde nay goddo kadi bo moy dum fuddita andal Allah darngal don jungo Allah na afiyay leddi ko alatayri aywa ndi afotayi mbi andani dargal watta ndampandi ni kadi bo ɓaw a findi ɗum ma ndi wiyatama dargal ngam Allah suuɗini ndi anda gaybu aywa use yawma yad'ukum نعم يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده ñandere ñande jawmirawo muyata umminki on daga nder genale moɗon ñandere nden jawmirawo wiyata umme jeyaɓe am hande leddi tutay on umme nden misali wato leddi ne sey tuta en fuu meɗen daga mayɓe daga aran e enen e mayoɓe yeeso toon ɓawo en noye fuu har nde huuɗi waɗa ka tutuka tal en gurto ñandere nden heferɓe ma gurtoyto julɗo Allah muminijo tokkal annabijo shahiɗo a andinanomo noɗo jawmirawo ummitinirtamo الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور نعم ngam kamɓe la yahzunuhum alfaza ɗum alkawal hande ngal nane ma Allah hoshani on jaɓɓama Allah turake min taɓɓo on geeto fa waɗanteni na'am to ɗo o Allah waɗe nder ɗon Allah waɗen ummidoɗen en jetta Allah nden bo ummitande dargal robnayi en hulnayi en ananayina woɓɓe la khawfun alayhim wala hum yahzanun yawa wala kulol e maɓɓe ɓe doɓatako ɓe doɓetake bo ɓe kulata ɓe kulnatake ɓe mettintaki wala ko ɓe jiita ɓe mettina la ilaha illallah en fuu meɗen ɗo Allah waɗe nder ɗon barka daraja annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah hawtide en e saroji en meɗen hawtide en e mamaji en e kakaji en meɗen e ɓiɓɓe men e taniraɓe men e jatiraɓe men e ko yiɗi en e ɓe jiɗɗen barka alhurma la ilaha illallah barka Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma yawma yad'ukum ñande jawmirawo noddata on fatastajibuna nototoɗon bihamdihi e on gettamo e on jawɗano Allah e nodde e ɗum yawɗo yakito maako wa tazunnuna sey gikkon koshon misali
in labistum illa qalila en garti uzairu kadibo sai koshen ba wala wato ballini mbali de nder genale men ba wala no dum fot Allah haqqen lotuki annabi to e alquran bibbe adam en yakin en annabi Muhammad ya nyandara ko nyandiri dudi dum salata ko tati way alal bo dum duubi sai dum wartirade ba nyalkon sedda ni ko nyalde didi ko tati watazununa sai gikkon in labistum way jodaki mon der yanande illa qalilan sedatan fodde joni der yanande non dum yikkata non dum hoshata wa qul bi abe ya annabi Muhammad la ilaha illallah وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ولن أنتم ودن دون سكون وجه على دوكايرو الحمد لله رب الله وتندر جبنا الله لا ميرو هلا إن جنگو جام الله بو هكا إن تيمو دي وندي الله هكا إن تيمو دي سومي وندي الله تبتنا إن برجاري ميدن الله إن سومنا كي كفارة الله لا ميرو بدنا إن تيدل إدو دينا الله بو جبنا إن كودي ميدن فو الله ودكم بيئتن إكونانتن دليل كسنا ميدن ko watte e dandal ngal fu e nder julurde nde fu yalle tawe dum barjaari yaaki shehujo meden Allah wada e mo weltoro e majum Allah wada dum beydana mo hinnoye Allah wada dum beydana mo hinnoye Allah beydiran mo e majum sewde Allah wurna en der mojje mon e der risku mudum Allah sudda en asiri dunya min ilahira meden Allah sona en bo marjaariji meden Allah yaafo ma e nder genale meden Allah hinnoɓe yaafoɓe Allah hinnoɓe yaafoɓe Allah hinnoɓe yaafoɓe barka annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah haɗen semtuke e nder diina meɗen Allah haɗen semtuke e duniya meɗen Allah haɗen semtuke yeeso annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah humtan en haaje men e muradu meɗen ko saɗi fuu Allah hoynan en ɗum ko saɗi fuu Allah hoynan en ɗum ñawɓe meɗen koɓe ñawra fuu Allah yamɗitinɓe ñawɓe meɗen koɓe ñawra fuu Allah yamɗitinɓe Allah yamɗitinɓe barka annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah bedden sheekujo men hinnoye Allah beddan mo hinnoye Allah yaafo saaroji en meɗen Allah yaafo mayɓe meɗen Allah barkiɗina gelle meɗen Allah barkiɗina gellen henta imanumaji Allah laamiɗo fonda en e sawaba qur'ana Allah yakin en annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko nufori en khayru fuu Allah reenu ɗum Allah ƴeftu daraja muɗum Allah hoynan mo huude muɗum ko nufori en sharru Allah heltu ɗum dow muɗum barka annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko waɗi tarde nde fuu Allah hooro ɗum jam ko wari ɗo fuu Allah humtan ɗum muradu muɗum e haajeji muɗum Allah darwon ɗum shani muɗum barka annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ardiɓe leddi men e gelle men Allah laamiɗo yamɗitinɓe Allah hokku en jam e jonde jam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sadaqallahul azim modibbo Allah warjoro be kairu dow darnde koccanɗo min tafsir ɗuhum abba na faɗa semi ibrahim romodake kawtuɗo tafsir ɗum waddi ɗum higa ɗo kode radio e tv international abuja sai jango to Allah holli en jamti tan jamdi tati to min gaddanta on fa al yeso firo modibbo on amma hidde ko ɗo hon jamdi jowi kikkiɗe ɗe min godi yame e jawabuje nder dina islama sai jamdi jowi ɗiɗi to min gaddanta on firo iga jada diwal adamawa jamdi jowe nayi min gaddanay on firo alqur'ana seninde iga gawdare leydi kamaru hidde ko ɗo hon mbiyami on Ramadan Karim.